ma copine. Acha, ça va? On dit quoi? Ça va bien là-bas? Et Abidjan, ça va là-bas? Alhamdulillah. Ça va ici, ça va très bien. On est là comme d'habitude. Et toi? Et les affaires là? Hein? Wallahi. Tu es de retour au Sénégal? Hi, depuis quand? Ah, ça c'est bien de. Avec la fête là, c'est bien de. Alhamdulillah, mi welti, mi welti, mi welti. Tant que a ari kay mi welti, mi anndi moom aɗen jogii affaire uji kesi, kesi, kesi ɗi. Machallah. Ah, tissuji. He. Tissuji moƴƴi. Ha? Bien sûr, mi jogii cheveux, mais mi sogoli juutɗo, ɓurɗo on juutde, ngannduɗaa fawata hay dow dota men. Hikka e oɗo juulde mbimami. La ilaha illallah. Mo ɓe njii ivoirien change de couleur. Je te le jure. Ah? Kono wa feere njindina, min ngam mi sogole tissuji en. Parce que hikka oɗo juulde moom, kala mo ñaantan fof, Alicia ivoirien ñaantima. Hikka, cheveux kay haa dow dota mbimam. Naturel ɗi njiɗi moƴƴi moƴƴi ɗi. Mètre no foti? 20 000. Ah, alhamdulillah. Jaggana men 4 mètres. Mimam hikka min ñaantoto haa yooɗa mimam. Mi jogii cheveux daɓɓo noon, min njiɗi ko juutɗo, jettuɗo haa dota mimam. Hikka kay mimam, ko min jeyi juulde nde, inchallah jaɓi. 60 000 e 50. E juutɗo noon njiɗmi no, moƴƴo o noon, moƴƴo, moƴƴo o. Eh, ma copine, on s'appelle, je vais te rappeler après. Jagganam ɗum de. Inchallah. Y a pas de problème. Allez, prends soin de toi, ma chérie. Au revoir. Acha Diop. Merci. Yeah. Eh, chérie. Acha Diop arti, ma copine, elle est arrivée. Acha Diop arti, ummi Côte d'Ivoire, addi ko bagage ha heewi. Tissuji makko ɗi nen. Min sa mine jaggi en, hikka ni, sa mine jaggi en, sa tissuji, ay. Ɗum fof kanko yeeyde, may ɗum wayi yodde ni. La ilaha illallah, te seerani ni. Ah, hikka, mbima mi jogon ñaantaɗe ma hikka. Te so ɓonimam cheveux naturel o, ko haa doto ñaamde ɗum. Te mi ñaantora wiye kek. Te so mi ñaantima. Ana jarani kadi ya boowal ni. Pourquoi tu fais comme ça? Ah, mi weltima ko acca arti no addi bagage. Ah, y a quoi encore? Eh ben, minute. Moi, quand je vois là, quand je parle de mes soucis là, toi, tu me regardes même pas. So mi haalan ma tan ko woƴi kam, an a jaɓata ndaarde kam ni. Quand on parle de l'argent là, tu n'es pas dedans même. A meeɗi yiide tan tonngaɗo ene diwa? Holɗo meeɗa yiide tan tonngaɗo ene diwa? Ah, min ko ñaantotomi juulɗo ko, ko ɓontomi oɗo cheveux ko, mi yaha mi waɗa jaakre gauche, droite, tati, nayi. Ɗum ene waɗa, ene foti waɗde ma jaakle. Han? Anen waɗa, anen change de. Te hikka oɗo juulde. Ɗiɗo cheveux ji, andi o mo mi ɓoyde hen. Duuɓi no foti no mino jogdi ɗum. Hikka mo fof ko mi change. Anen ko goƴami. Anen ko goƴami. Goƴami koko menata. Ko ɗum menata? Holno mbawmi wadde feere ham yalta bool madda ko menata mi mum ɗo e galle he. Sibu koko waɗɗimi. Min ko ɗum goƴami. Goƴami ko jawdi. Wonna wiide ɗo cheveux ga e mètre eji, 4000. Min ɗum kan copka ma ala hen de. An ko merade mbiɗa. An hay so neɗɗo yalti boowal sa ñamini andatake ni a ñamini. Min noon so mi ñantima ha yooɗi, hami ɓowni oɗo cheveux garɗo ha e dota. Mi yaha mi tourna jakre jakre boowal ɗo. Yimɓe fof ma gandu min mi ñantima. An haala kam haala jawdi. Mo juurani fof min komi juuro. Te min mi watta hen haala kewko. Te cheveux am komi corontere. Tissu am ko corontere. Amma ɗum noon mi haala ma guel gotel. Min wonta ɗo e galle tan, tan mi sorantake haydara juulde ala. Rien du tout. E jogorani hebde de. Ah. Ko jawdi talmi. A foti tarde kam min komi joom suudu ma aussi. Ko hen jeeyam aussi. A fota tarde kam aussi. Ko jiɗa min mi jooɗoni e galle ni, mbono weeɓa tan mi jooɗo, mi wona on de. Mi ala. Ɗum noon mi yalta boowal mi ƴeewoya. Si tu n'es pas là, il y a des gens qui en ont. Sa hollu. Il faut rester ici. T'as pas dit que tu n'as rien. Moi, quand je sors au dehors là, ils vont me donner beaucoup. So mi yalti boowal, mam dañ ko ɓuri ɗum. Ko haram de. Haram. Koye dewgal gonɗa de. Anen ɗo joni ko jawdi ma toppitɗa. Min noon ɗum ko farilla ko waɗɗimi. Nenam wutte mum arani taw. Te ɗum aɗa foti wadde ɗum hakkille ma. S'il y a pas ça dans ta tête, il faut mettre ça dans ta tête. Nenam foti hettina ɗum designer baɗɗo fayida, neddina ɗum. Babam ko Côte d'Ivoire woni, bien sûr, mi andi ɗum. Mais min, je suis ici avec ma maman. A foti toppira nena. An, ko nena ma kurtin men suudu he, walla ko an hurti suudu he, walla ko nena ma ndismi walla? Tu exagères. Ala ko mi namdoɗon kay. Moi, je te dis, tu exagères. To bamma woni? Bamma kay hettanto yumma, kañum hurtini yumma, min ko an kurtini. So mbaɗa hettande ko an kettantumi. Te mi wawa hettandema. Moi, je n'ai pas envie de parler ensemble. Moi, ce que je te dis, wuttam ko yaltat, mororam ko yaltat. Tes cheveux hikka, ko garɗo doto ko ɗum namdi, mi namdan goɗɗum. Taw ko jogiɗa goɗɗum ko poɗɗa waɗde. Woƴƴo ɗum. An de hay garɗo genol arata. Hay garɗo genol, hay garɗo genol, an a dañata. Sibu mi ala. Sibu mi ala, mi ala, mi ala. Ɗum gonmi ɗo, goƴƴami koko menata mbimami. Ko jawdi goƴƴami. Hol fof no mbawmi wadde hami lohñita jawdi, ma ɗum ɗo e galle he. Nde wonno koko waɗɗimi. An ɗum ponɗa wajede. Ponɗa wajede holno mbawɗen wadde tan ha dañen jawdi. Kumin ɗum ɗo e galle he. Fasra man wonɓe ɗo ɓe mbasa jalden. Ko wondi kamɓe ɓen? An wucci tan. An hoorema tan. An mujja tan ko hoorema. Ce que j'ai envie de te dire là, pour moi là, ça va sortir. Pour ma maman aussi, ça va sortir. Même si j'étais mariée quelque part là-bas, eux aussi vont faire sortir. Mais pour moi là, ça va sortir pion. Halpulaar. Ko nenam ko yaltat, e ko am ko yaltat, min ko mi ñamtoto. Ko mi baɗo cheveux naturel ha dow dos. Nenam non ko ɓowno designer makko ɓuurɗo hulɓinade. Moi, j'ai parlé ça. Pour moi, ça va sortir pion. An hay mo genol o dañata. On verra ça. Nena ma noon mo humanan ɗum. Moi, j'ai déjà parti. Je suis déjà parti. Ça va sortir pion même. Donne-moi ça. Je veux pas mon nom. Faut partir, tu vas me trouver ici. C'est ici seulement, tu vas me trouver ici. Fini. Ña. Mbaale. Jam finto. O ɗum ka. I, e ñaanira. I, a yiɗe pat. Ay ko ɓoniɗa? Jakere tan. Ko gonduɗa? Ɗanta ko jamma, ɗanta ko ñalawma. Ko haɗa ma ɗanan ko ko woni? Ma ko nder suudu ko. Waɗaka barke, barke fullaka e mum. Ala anne noon to wi noon. Min to gonɗo goƴami ko jawdi, ko menata, ko ɗum goƴami addude e galle he. Kono kanko wi tan ɗo tan, ko mami addanam noon gerewas e wutte. Hay yumma ko poɗɗo hettande ɗum. Ñaanilam. An aɗa andi ka baɗanoɗo gila hanki taw hande arani. Julde ina heddi no woɗɗani joom wonki, hakkunde teɓɓitade e heɓɓitade, hunde fof nani hen. Nani? Allah noon ko moƴƴo, en kolli Allah. Ha? Ɗo gonmi ɗo. Hay mbuuɗu, hay mbuuɗu ɗum famɗi hen, ɗum moftani. Mbimi, hay mbuuɗu ɗum moftani. Yettu Allah, aɗa wonde e cellal ma, aɗa wonde e haqqille ma. Yettu Allah. Aduna wadde ko saha e sahaji muɗum. Saha welat tan, saha metta. Ah, so metti hande, meɗino welde. So hande metti kadi, a jabrat Allah. A jabrat Allah. Ko noon, julde taski. Heddi en balɗe 15. Mi humani hay jawgel, hay jawgel mi humani. Amma jande gurdam am. Taski so heddinoma balɗe 15, gasi, tawno komi humi jawgal. Eyyo. Ko noon ngel morñel o kefeero. Gila tan Allah nani me makko. Tan donc mi dañde hay ɓodde glace. Ko soda ɓodde glace mi ala. Oto wi noon. Wallahi. Oto wi noon. Ɗum moƴƴani. Ko joom suudu ma. Neɗɗo bonnirta joom suudu mum. A faami? Ko mbaɗɗa ko haydara bonani. Ɗum ɓuri moƴƴude. Ko mbaɗɗa ko ne moƴƴi. A resi a addi e nder galle. A jooɗi. Ko Allah yamirma, aɗa jogii droit dañde rewɓe nayo. A faami? Andi kam, yaadi bonɓe tan. Sinno tan wonano yaadi bonɓe. Haydara. Aɗa andi kam min kam humanta lembel. An a yoni jeewo, a yoni lembel, a yoni tataɓel, a yoni nayɓel. Hoddiro. A heewi, a heewi ɗo koye place ma. A heewi ɗum so Allah. Wallahi a heewi place ma. Aɗa jogii njurum, ka njurum deero, ka debbo moƴƴo, ka debbo barkin. Kala ko jiiɗa fof ko muñal wawi ɗum. Ɗo gonɗo hay mbuuɗu moftani. Hay mbuuɗu, hay mbuuɗu moftani. Yettu Allah. Eyyi. Wona jogii cellal ma. Ha? Waktuji ma joyi aɗa rewa jomiraɗo. Yettu Allah wonko dañƴa. Min de ma waɗ ko mofɗa ten? Min de mbiɗa moftude 3000. Ne heewi heewani. Seeɗa ala noon ko barke woɗi. 3000 tan tan. 3000. Coy. Ah, taw. Ƴeewen tawi wonko dañata. Hay taw de. Hay tos kam ɓuri pap kam so Allah. Ah, i. Hay tos ɓuri pap. Ɗum ɓuri de hankadi. Joni kam, moftuɗo 3000 ɗi. Hami namdo ma. Wadde joni mi yaha mi dardoya Allah. Gasi. E mi yaha mi dardoya Allah. I e ñaani la. I, paɗe ɗe noon. Ko ni jarta e mbedde. La ilaha illallah. E ñaani la. A yehi. Mamoudou. Mamoudou. Jeynaba. Rewa naala caɗeele jawdi kay. Ma ɗano ha ñalo. Mi dawi. Ñaane la. Yan ɓorno falon ko a ɓornani. Woto hay goto ñaam hay goto. Woto hay goto ñaam hay goto. Woto hay goto ñaam hay goto. Hay sa yalti galle ma, hay sa yalti galle ma, anda ko cuuɗa, anda ni to paɗa. Mi wayni mi yalti galle. Manda foto pon fati. Min kam o debbajo kam, ñande fof e Allah fota kam gacce. Ñande fof e Allah fota kam gacce. Tan may mo way horsinde min. Mi anda fof ko nanndi kam e debbo goɗɗo. Mi anda fof ko nanndi kam tan e debbo goɗɗo. May hay so mi addani jawdi, hay so mi addani jawdi, haydara wiyata. Kono ngila kam ko bone tan. Ko noon hanani noon. Dañdemi rewɓe ɗiɗo, mi humata jawdi. Ɗum kam wona lawol. Hande togal kadi jawdi naati, mi naata ɗon.